Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ko salminde e juurade kadi e artude e windande men hande. Ina wayno Allah wallino on ko ɗum ɗo jangoɗen. On jangina bajorɗo sinara mimarak alif lamara ha saqiru ko hen keɓɗa ko wiyete ba, ko hen keɓɗa siñiiƴe, ko hen keɓɗa mimarak, ko hen keɓɗa alif, ko hen keɓɗa laamuji ɗiɗi mbiya lam ha saqiru. Ɗum woni bismillahi. Wadde hande kadi eɗen gadda goɗɗum jokken arrahman no windirte. Garen ɗo ayi arrahmani ko wonno e bismillahi ko ɗen karfeje gartirɗa mbaɗa dani henne alluwal ma ara ayi ɗo henne a jangino ba siñiiƴe mimarak mbatten ni yawi seeɗa mbaɗen ni mbiyen ba nani ay siñiiƴe nani mimarak nani alif nani ay lam nani ha saqiru ko ɗo jangde mon yaranno. Hande noon eɗen ɓeyde hen alif ay alif arti, eɗen ɓeyde hen lam ay lam arti. Holko ɓeydi hen hande ko oɗo ara ay ara janganoma ko ɓeydi hen oɗo ha tongu ay ha tongu. Joni noon oɗo mim ene kollirino so woni hakkude ene wiye mim ɓenna ay alif jowiɗo woni alif tan gotum ko ɓeydi hen nunarak. Wadde ɗo henne ala ko janguɗa hande sa wiyama ya winde arrahman ko alif mbaɗata mbaɗa lam mbaɗa ara mbaɗa ha tongu mbaɗa mim mbaɗa alif jowiɗo mbaɗa nunarak ni foti. Joni noon ala ko ɓeydi e windande he so wona ara e ha tongu e nunarak. Ɗum ɗo tan woni ko ɓeydi hen ara ha tongu nunarak. Alif oɗo alif o moni o moni o moni o moni hokko alif on ɗon ay oɗo lam kanko woni ɗo lam ay o woni ɗo kadi lam ayde ay oɗo ha tongu ko on ɓeydi hen ha tongu oɗo ay oɗo ara ɓeydi hen e oɗo ha tongu e oɗo nunarak gasi. A faami ɗon de ko ɗum saabi noon ko ɗeɗo karfeje tati gadduɗa ɓeyduɗa hen keɓɗa arrahman. Joni noon jangen ɗum mbaɗen dani henne ayi
ara ha tongu nunarak ko ɗeɗo karfe tati garɗa binduɗa alif ay lam ay ara onen ay ha tongu onen ay mimo a jangina mim ay ɗo alif jowi nan doga nunarak ari ardi ɗum ɗo tan janguɗa hande mbasa jiɓade mbasa woɗɗin haqqille ma o ko ɗo tan hande windande men nde jogori hade men jiɓade e bindol alif nani lam nani ara nani ɗo woni ha tongu ay ko ɗo woni mim alif jowiɗo mbaɗani ha ɗo ɓeyda mbaɗani wona nunarak ari ardi nden hande ala ko janguɗen mbaɗen ni itten ko wujji ko ha mbawen andude ko jangaten ko ay alif o nani ay lam nani ara ha tongu nani ay mimo nani alif joyiɗi nan ɗon nunarak gasi ɗum ɗo tan jangunoɗa ko ɗo non gandata no arrahman windirte arrahmani ko ni windirte alif mbaɗa lam mbaɗa ara mbaɗa ha tongu mbaɗa mim mbaɗa alif jowiɗo mbaɗa nunarak ari ardi ɗum ɗo weɓirima teskede mbiya min de mi jangino alif min de mi jangino lam min de mi jangino ara min de mi jangino ha tongu min de mi jangino mim min de mi jangino alif jowiɗo min de mi jangino nunarak ay hankadi mbiɗa ko min de mi jangino ndeka a jangino joni ko ɗo mbawata andude a wawi kala ko winda a ronki andude ɗum harfeede nan dow ko ara hay sa fawani hen jungo ma aɗa andi ɗo ara o woni aɗa andi ha tongu peccuɗo o aɗa andi nunarak ndeke noon arrahmani ko ara tan ɓeydi hen e ha tongu nunarak ari ardi alif arino e bismillahi to lam arino toon mim arino toon alif jowiɗi woni alif wadde arrahman mbatta ko alif mbaɗa lam mbaɗa ara mbaɗa ha tongu mbaɗa mim mbaɗa alif jowiɗo mbaɗa nunarak keɓa arrahmani a jangina bismillahi ɓenni hande janguɗa ko arrahmani ganda no windirte kippita deftere nde jiya ɗum toon mi ko ni ko windirte ndeke andi no windirte heddo so masoyi noon ganda no jangirte ɗo ko gonɗa ko ƴekkinede bindol no windirte tawde Allah wallinoma a hollanoma karfeje ɗe gotel gotel gaynuɗen garɗen mbaɗɗen kala harfere so adima no windirte hakkunde no windirte sara no windirte so woni kañum tan goto no windirte so serdima no windirte kala harfere waɗama noon haɗa gasi hankadi noon ko ɗo gandeten ko jangunɗen ko en mbawi ɗum hay sa huñaki ɗo kala ko winda
a janngani tan ko ɗo andete ndeke min de ko janngunomi ko ɗiggani ɗo ƴettu kuɗol ma e karne ma mbañitoɗa janga ɗigga a hoolaki hoorema noddu en 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o taggitoɗa a saggani ɗum jinmi walla an keso jiɗɗo nadde e jangde he bisimilla ma ala suka ala mawɗo ala debbo ala koko jiɗɗo wiya jiɗɗo jiɗirde Allah ara haalane sarɗi yiiji jangde so nani jaɓi naata nanani jaɓani acce deeƴa ni foti jomum welnaka jangde ko an tan yiɗata janga a yiɗa gacca sa jangi a wawi ko an jeeyi janginoma jeeya jangde an jeeyi jangde an jangowo jangga mbawa mbatta windude mbatta jangude so windama janga sa yiɗi windude binda ni foti ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañiton janggon ɗigga o ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kole Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina windana mon nan ɗon arrahmani jangude hande nde windana ko bismillahi hande ko arrahmani ko ni windirte ala ko ɓeydi hen so wona ara ha tongu nunarak dendagal ngal ko heddi ko windanoma e nder bismillahi ɗum saabi ko ni tan jarata aɗa yiita karfeje jangunɗa ɗe aɗa nattine e nder bindol cañolgol ɗum ɗo ko saña tan ɗe nattine hen mbawa jangude alhamdulillah on jarama wassalam